Hadia Diagana, premier adjoint au maire de la commune de Hamadi Hunari, candidat au conseil des collectivités territoriales. Wona toon paaɗen. Njettooru kuuɓtidinngu kono keeriiɗo wonande diaspora. Eyyi, kadi mi yetti Allah e Nelaaɗo muɗum, mi yetti mes frères, mes amis de la diaspora. Onon fof kadi on njaarnaama no feewi. Kono ina wondi e woytaade ngam ustoreede députéji diaspora. Élection ɓennuɗo o, eɗen nganndi ngol laawol kam nden ko 12 députés sur les 15. Mais cette fois-ci, sur les 15, nous avons eu que cinq députés. Mboɗen noon won to mécontentement woni. Ɗum fof e waade noon, o wasiyiima musidɓe gollodiiɓe renndaaɓe nguurndam aduna. Mais mbaawi wiide tan, de toute façon, kala no waawi siftoraade, kala no waawi waɗde, toujours kala mbaɗaaɗo choisir, yen njaade muɗum. Ɗum woni yiɗde mawɗo muɗum e teddinde mawɗo muɗum. Waasde weltaade e ko ɓe ñamlanoo ko, njoɓdi ndi ina ŋakki. Bon, min mbeltaaki noon à 100%, vraiment, je suis produit pur de la diaspora, mais à rapport élection am au niveau de la diaspora, mboɗo manki weltaade à rapport président ko waɗani diaspora o. Wonni min ko heewi, wonni min ko heewi. So ko Allah maayɗo fof kadi e gaska muɗum, wonni min ko heewi. Kono ɓuri e waawde tinnaade, ƴeewe président, hoto ƴeewe waɗeteeɓe ɓe. Mo kala yo faw gite mum e président Macky Sall. So ko won dunndu hakkunde ɓerɗe, ko jammbere ɗemngal lewata ɗum. Ƴeewe président, so on ƴeewi président tan, alaa e sago noon, ngo mbaawan wootande mo, o heɓa majorité absolue no yiɗirno ni. Vraiment, diaspora noon, gacce ngalaa, mais ngol laawol noon, hamin njiɗi kam vraiment ɓuron ɓeydaade tinnaade. So kadi won problème gonɗo e diaspora, c'est normal kadi yimɓe njeewtidde, parce que eɗen ndenndi parti o, eɗen ndenndi liggey o. Kala mette mooɗon, c'est normal, oɗon njogii vos coordonnateurs, oɗon njogii vos responsables politiques, yimɓe njeewtida, ƴeewa kala to caɗeele ngoni, mbaawa ittude pour janngo e janngo kadi en keɓata ɗeeɗo caɗeele mbaaɗe hono ndaa ni. Wona jannginde on ko wasiyaaji ɗi ndennduɗen. Colel woni ko dow, kono haqqille mum woni ko les. Mais juste min ko yiyannde am, ko ɗum tan, mi alaa e sago kadi mi haala en tant que aussi diaspora. Goonga ni mi arti, mboɗo ɗum e Sénégal, mais haqqille am toujours nana e diaspora. Nde wonno ko heen mawnumi, mboɗo anndi kadi caɗeele gonɗe e nder diaspora. Mboɗo anndi parfois, des fois, ene wona problème de choix, ene wona heen problème de mon fof ene yiɗi wonde candidat, parce que diaspora yaawi au moins 800 et quelques candidats. Donc kala mo heɓaani kadi, hoto yii hoore muɗum sikka keɓɗo haɗi ɗum. Taw ko mon fof noon ko no Allah ñaawri nguurndam muɗum, jeɗa tan heɓata. O artiriiɓe e Allah, kala no waya ko Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo o jogii ɗum, rewna e sababuuji. Kono kanko président ma kamɓe ardiiɓe ɓe alaa mo ɓe ngañani. So Allah wi a heɓat, alaa ko ɓe mbaawi heen. Mi hollidoro huunde fof noon wonta waawi rewde kadi haa yetto woni sababuuji ɗi woni ardiiɓe ɓe. Ɗum noon hoto njiire ɗum goɗɗum, tinno e koye mooɗon tan, njaggondire, ngollanen président, ngollanen Sénégal. Allah jaaraama, on njaaraama, kadi on ñaagaama yaafuya. Minen mon ngondi haa yeeso Allah e ɓamtaare Sénégal fof, so Allah jaɓi, inchallahu rabbi. On njaaraama.